eyyi bandiraɓe on calminama gofo inde mum yettode mum yi arde ɗo e Fouta mom ko weltare no feewi par ce que c'est la première fois garmi ɗo e jillu Yoro Sow weltare hen kadi no feewi par ce que mi meeɗa arde ɗo e Fouta mais ala fo kadi komi yiyani Fouta dal machallah no waɗi fayida kadi no weeli wallahi yi Foutankoɓe mom so wona tan eɓe moƴƴi eɓe mbawi jaɓɓugal ñamdu yardu boisson haydara mankani wallahi eɓe moƴƴi ɓe gara ɓe calminma kala hen garɗo toon ardata juuɗe ɓole ma wot ko addori sino yaaha kadi machallah dal Fouta mom no weli tan ha ɗon wawi haade mbeɗa welti hen kadi no fewi par ce que c'est la première fois arde ɗo mi andano mom bete jillu ko ni way min kay so Allah jaaɓi jora a wonta ham ɗo accude Dakar kay a wonta ham accude toon par ce que min mi wona jaahowo Fouta gonga noon ko ɗo jeeyami jibinami ko Dakar kono Fouta kam mi meeɗa arde ga yimɓe galle men no mbiyatno kam an kam sa yi tan 2 jours garta hanki tan Yacine Sy ko seedam mawno mo noddi kam wi kam an ɗum kam meeɗa wadde mais kadi weltare kadi par ce que mi ardi ɗo kadi e mawniraɓam e nena men foof Mama Aissa en Yacine Sy en weltare kam fof goto fof nangi kam tan kono ɓiyum ni kadi ɗum tagui mi woyani nena mi woyani babam weltare kadi no fewi wallahi wuuro ngo ko ɗiɗi goto o ko Toyo Mbumba par ce que minen somin gari ha toon to min jippoto min paya Bokke Namma e woni wuuro amen machallah nde garmi toon nde mi yikkori jaam mi weltima kamɓe fof kadi ɓe belti kamɓe fof ɓe gari deuxiéme o kadi ko Toyo to Dañcali par ce que fansam goto ari adni min jawdi addi boisson ngaji wallahi minen fof minen fof dal min beltima min ñaami hamin kaari min jari boisson toon kadi mom machallah waɗi fayida kamɓe fof kadi ɓe beltima e ma jarama Seydi Konté min wallahi min beltima no fewi la première fois noon kanko ara mais guila nde o ari ko suka nehiɗo ko suka mo ganduɗa dépasseta mawɓe men ko suka mo ganduɗa omo jooɗi to foti joɗade ɗo jahan addani mo liggey addi mo on teddi par ce que min ƴeewi to heewi goto kala no dañi yirɓe mum goto kala no dañi falsuji mum mais ni kadi famdane e amen somi wi famdane e amen saabu so taw ko faama o waɗani ɗum way comme no groupe o foof o waɗa ɗum par ce que faama rondata ɗum nawa ɗum galle mum faama rondata ɗum wiya min tan goto defata ɗum wiya min tan goto yarta donc amin jarnamo no fewi no fewi no fewi kanko Djiby et puis amin mbiyamo aussi kadi kala ko wawi hikka yo Allah waɗa wawa ko ɓuuri ɗum taw koye dow avancement kala ko ustata neɗɗo yo Allah danduma hen ko ñangumi hen ko mom no heewi yara par ce que aɗa yiya hen ko gandantanɗa Fouta dal no weeli mom sa yi tan nande gonga Yoro Fouta no weeli no waɗi ayyere kala to belɗa jaaha yimɓe goram gara piije jala hay saɗa lotoyo ni ɓe gaddante ndiyam ɓe mbima addunawal ma ha nder kadi ɗum kadi weeɓani eɓe mbawi koɗo mom wallahi Allah bandiraɓe mbeɗa wiya moon yon pat min to Full TV e miɗen gara e sira men biyeteɗo dewgal min e villageois oɗon mbiye noon yon mbaɗ abonné mbaɗon like mbaɗon partage inchallah ma won jiiton faama e goɗɗum dal mbaɗe abonné onon fof mbeɗa ñaagui moon yon ɓeydu abonné ɗi mbaɗon abonné onon fof mbaɗon aimé mbaɗon fof dal inchallah ala fof kon jiyata toon Yoro kam nan tan jogui kaye mum tan no winda tan onon kay mbaɗe abonné tan darɗon o boni ara joni moom ko weltare kadi e arde weltare no fewi machallah par ce que aɗa wonde mawniraɓe ma kamɓe fof ɓe nanguima min moom c'est la première fois am arde mais kadi mbeɗa welti hen no fewi wallahi mbeɗa welti hen onon fof on jarama Yoro Sow ko neɗɗo moƴƴo jaƴɗo baɗɗo min dal mi wawa haali somi haali ni wallahi ɓerdam de heewa mais Yoro Sow mom mi accadima e Allah tan an andi noon ko jiɗɗa yo Allah waɗane ɗum ya barke Seydina Mouhamed